on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pili TV ha tengta yewtere men lelo communication ñaaga ɗon yafuya e debunaji ɓennuɗi ko haajuji caabi ɗum en garti ɗo wadde yewtere nde waddude moon onon heeɗiyankoɓe timmuɓe tedduɓe ɓe gamani heɗade hay saha goto on calminama salminago neɗe salminago teddugal julde e fayande nde yo en natiri hen jaam jaltiren jaam e cellal kisal ɓamtare haade men fuɗɗade nelle duwaw faade bandiraɓe men guuriki koliyaɓe naaɓe saabu yaltude aduna biyeteɗo Maymouna Sy mo guuri koliyaɓe ko ɓi kallido sisiɓe e Coumba Niang hawrana dial o wirnete ko ɗo e Dakar to Bamule hono Thiaroye ɗo noon guuriki naaɓe bappalel naaɓe kala e nelliɓe duwaw kanko jaaɗo yo Allah yimamo ya fam harnamo aljanna ko noon Mayram Sy Ablaye Sy sisiɓe guuriɓe e ñang-ñang bappalel kala e nelliɓe duwaw to banggue titonde yewtere men hannde noon eɗen gandi koye taske wona en kaali ma en kaal holto tolni hannde jeere nde to banggue luumoji ɗi e dammuwaji ɗi keewal majji e wiyede no tiiɗi hen sahaji e won gueɗe ɗe mbaɗaɗe hen palasuji jeeyaɗi e ko nandi hen ma en gaari jillu Ousmane Sonko ngu waɗi toon to leydi Côte d'Ivoire to leydi Guinée Conakry e nokkuji goɗɗi ma en gartu kadi e joomu mo ganduɗa Amadou Hott gorko guiril jeeri sambintel ma ɓoytode yani to banggue gardigo bat faw Afrique halfinangu fate kopporeje hono badɗo caggal ɗum hannde ene haale e nder aduna he hono wiyeteɓe terroriste en waɗoɓe janguji l'islamiyankoɓe oɗo saaha joni ene joga kulhuli faye haade wonde waɗede ɗo e leydi men Sénégal e wiide Maysa Sele Ndiaye mo ganduɗa gollodinoma e mawɗo leydi jaaɗo wadde so Allah lamɗo jaaɓi so toɓɓe ɗe keewi ma en dañ leɗol communication tonggode goho e leɗol communication tongode ɗiɗi gam abbade mbelemaji moon onon wiyannoɓe yo juuɗe yo yaaj so Allah lamɗo yettini Alaji Abou Gaye assalamu aleykum bisimilla. Waaleykum salam Tokara mi salmitimama mi juurimama en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa ko hettotoɓe en e oɗo saaha hono no mbiɗa ni ko yafnade bandiraɓe saabu wayrede kono noon eɗen mbiyaɓe wonde deƴƴere wona yijidde par ce que hunde foof ne kadi koye saaha muɗum hajuji ɗi kadi ɓuuri en doole kono noon sinno ko sago meɗen tawa hay seconde goto en keddantaɓe fodde ko poɗɗen waɗandeɓe ko no mbiɗa ni noon ko duwanade bandiraɓe e juurade ɗumen eɗen gandi duwanade mawɗo meɗen Abdoul Aziz Aw saabu sankare joom suudu makko biyeteɗo Nene Dia cankino ɗo henna e Dakar wirnoya toon to walalde to henna eɗen mbiya ɓesgu keddigu ngu yo Allah waɗanɓe sutura ɗo nenne heedantunoɓe foof yo Allah heedanɓe ɗon ko hono noon duwonortode kanko Abdoul Aziz Aw o ko Souleymane Diop Jules Diop toon to ɓoggue to kañumne kadi ko nanɗo meɗen gonɗo hon mawni koni Ibrahima Diop kañumne sanki to ɓoggue to en ɗum ko ñalawma hanki o onne kadi eɗen duwono ɗum yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna wona ɗum ko juurade bandiraɓe hettiyankoɓe meɗen e oɗo saaha e wideɓe bisimilla mabɓe kadi e yewtere mabɓe lewlowal communication a jarama to en nelliɓe duwaw Baba bisimilla. ay mi salmini mawɗo Abou mi salmini Abou Gaye no kuccodirmo en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe mo ganduɗa ko Pindi Média ha ɓuuri tengtude nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko lewlowal communication kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe en calmini diaspora o kadi no fewi mawɗo Abou. On jarama noon to banggue yewtere nde toɓɓere men aɗa andi ko toɓɓere taski ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi en gonka to banggue baali keewal ko jiggoya caggal leydi ko wooda ko to banggue cogguji ɗi e yimɓe hewɓe wiide ha ɗo ɗo gonɗen wonde e damuwaji ɗi jahani holko saabi ɗum Tokara hol yiyandema hen e Tokara aɗa andi ko wiyede damuwaji ɗi jahani fotani wonde ko gonga kam ha hanki leydi Sénégal ko sohluno ko suwana haw timmude en ganda noon ɗo en balɗe keddiɗe ɗe so tawima timmoye saabu ɓe mbino ko temedde jeetati ujunere pawɗi capanɗe tati temedde jeetati e capantati ujunere woni ko leydi Sénégal sohlitay koto banggue jawdi ko gonga hewɓe gaddi hewɓe kadi nana gadda hewɓe kadi nana jokki addude ko heddi ko noon won haalaluji ene mbuura yimɓe ene beddo yimɓeɓe joɗade wiya wonde jawdi ari ha heewi tawi noon jawdi mbiyetendi ari ha heewi ndi suwa yettade e juuɗe yimɓeɓe
ɗum ɗon jawdi ndi kewendi muɗum haydara ala ko firti heddi noon ko hannde ndo jawdi ndi ko ndi ari ko fof jawdi ndi endi tiiɗi haw endi tiiɗi nde tawno adi tellade e dingiral ngal ko ɓen ɓe ganduɗa hoore maɗa ko jamnoɓe ɓe nehoɓe ɓe ɓeɗon noon so tawi gadima tellade alay saago tiiɗat coggu ngu hoyboyta seeɗa ko so tawi coggue ɗe naati coggue ɗe noon eɗen ŋakki tawa nadde ha joni eɗen goni e lawol won hen ko fuɗɗi arde kono noon hoto jejji tan kadi coggue ɗe ko ummotono caggal leydi hande o yimɓe ɓuuri jogade yaak tan tigui rigui ko arata koko ummoto Mauritanie ko saabu ko ummoto Mali ko koko fecci ussima ko ummotono Niger ko en hikka arani ko ummotono Nigéria ko ummotono Burkina ko ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa wasata tawa ene filtodira e caɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa eɗen guura e taske hikke o ko gonga noon hay sinno tawi wonɓe ganduɗa hoore maɗa nanɗo opérateur uji économique DER woppi lawol muɗum ari watti somade jawdi ene ñamla yimɓe eɗen gandi kam wona lawol muɗum wona lawol muɗum saabu DER so tawi en mbiyama DER eɗen gandi inde nde tan holko firti inde nde noon so tawi woppi ko fati e heblude yimɓe tawi koto banggue wawde jogade ɗumen gollorɗe muɗumen wawde gollinde so tawi woppi ɗum yeehi ene somoyo jawɗi ene adda ene wiya kadi ene ñamla ɗon noon eɗen namdo sernaɓe sariyankoɓe holko sariya wi ɗon mi addi jawdi gadde mi ñamla on oɗon jooɓa jawdi foof joguiɗo ujunnaji 5 e temedde jeegom yo ar dadɗa so tawi a daɗɗi e nder lebbi nayyi lewru fof aɗa jogui ko versata lewru fof so tawi a versani ha timmi lebbi nayyi ɗi mi anda hol sariya pawotoɗo e jomum mi anda noonne kadi mbaɗa jogui namdal gongal so tawi jomum ƴettoyi jawɗi derɗi e yolde hakkude he jomum so tawi ma yi holno ɓesgu muɗum waddata e DER mete DER yafoto ñamande walla jokkat rewde ɓesgu makko ngu ñamande nde no ɗum ni so tawine kadi kanko hoore makko kadi o haysinno tawi DER ñamlimo jawɗi ɗi kanko o yalti o yeehi o ɗannima holno DER waddata e makko ɗum ɗo fof ko namde ɗe gandanɗa hoore maɗa mbaɗa yiiɗi dañde hen hakkillagal togara to banggue no ñamande yoɓirte wasa ñamloɓe ha tengte banque ji jogade UG ji e jogade laabi rewnude ɗum ko kamɓe ɓuwa ɗum laɓɓinde to banggue layya mi heeɗima musidɗam goto no haalano wiya sa ala layya sa wujji a layyima a heɓat bakkat goyka kono keeɓa baaji layya noon min mi wona fanniyankira banque diine alkata e ɗum togara on mbaɗande ko cooso walla taw ko ñagñamu walla caamo ma jaw kono kam eɗen gandi kam sariya ala fof ɗum dagni guyka sariya kam guyka sariya dagnani ɗum saabu haali wi hay makka so neɗɗo jam fiima yeehi makka aɗa jogui bakkat jam fiilo kono hajju o kam ne jaɓira saabu a waɗi hajju poɗɗo wadde o ɗum ɗo noon mi yananaka ko anduɓe diine kaal ɗum e anda togara oɗo hay sinno mo andi diine no mo yurni ho par ce que min kam min foyi famɗude gandal eɗen gandi kam sariya o holko haali hay sinno tawi en gona sariyankoɓe ko kalana ɗen anduɓe meɗen ko kalani en kala ko fati e guyka koko harmi so tawi a wujji a hajjiroyi mbiyeɗa wonde ene dagui a dañi hajju dagui mi nani ɗum holno hakkille wata jaɓi a dañi baaji kajjuɗo a dañi hakke gujjuɗo kono aɗandi wone gueɗe won ko jibde hakkillaji yimɓeɓe wone gueɗe ko jibde yimɓe par ce que ko kewɗa gandal ko fo an aɗa andi yimɓe ene mbiya wonde guyka ene harmi yimɓe ene mbiya wonde jamfa ene harmi an mbiya wonde so tawi neɗɗo wujji yaari ɗum makka ene dagui firti ko aɗa sembina yimɓeɓe e guyka yoɓe jaa ɓe gujja ɓe jaaha makka te a wiyama wonde hajju kadi mata waɗa ɗum ko jawdi lamdu te a wiyama wonde so tawi aɗa yaha makka yataw aɗa wawi saɗa yaha makka yataw aɗa jogui gujjuɗo kam jogaki jawdi ma laaɓi saɗa yaha makka yataw wondani e ñamade gujjuɗo kam yeehi makka on kam ne jogui ñamade guyka ka nan ɗon en pamodiri mi heeɗi nanmi en mbi l'islamiyankoɓe ɓe ngaɓe ceanda en hen min mi laaɓani seere mben jogui hen gueɗal min de so arima min coppino bisimilla to banggue DER an baba DER nadde e ngal ɗo taɓal beele ne waɗɗi ɗum walla waɗɗaki ɗum eyyi ko yowitino e délégation à l'entrepreneuriat rapide koko mawɗo Abou yi hen ko tan kam hikka ene betti yimɓeɓe no fewi kadi ko betti hen ko yiyande par ce que ko ɗum ballal tan andi Sénégal yimɓe fof ene gandi situation gonaɗo wonande caɗele hande tawaɗe e leydi ndi to banggue faggudu hande no mawɗo Abou yini yimɓe fof ene gandi kam jawɗi nene leydi ndi jawɗi ne gooti hayso tawi won ko waɗi hen ko ganduɗa ana manki seeɗa haɗani kam yimɓe ne ɗaminima ha jawɗi ngar kono jawɗi ɗi arde ɗumen wona ɗum tan waɗata yimɓeɓe daña layya
waɗata yimɓe dañde layya ko mbawa yaltinde juuɗe e poos mbawa sodde layyo beela noon yimɓeɓe ene mbawi yaltinde juuɗe e poos cooda layya ko toon woni caɗele ɗe wonande situation gonaɗo caɗele faggudu e ko way noon ko hawni hen ko tan ko 2024 tabaski ɓennuɗo laamu ngu koɓe mbatno recensé ko 995 ujunere e temedere eko fawi jawdi hikka koko telliri ko 9 mi anda e cabanɗe tati eko fawi donc wadde andal hunde nde koko usi wadde ɗum ɗon tan ko hunde fonde ƴewtede holko saabi ustugol ngol holko saabi caɗele ha ko ganduɗa ko wonno dow arti hande hay less te yimɓe ne gandi hitande foof yimɓeɓe ne ɓeydo responsabilité je ne ɓeydo dewle ha e ko way noon wadde so tawi wayne ne mbawi famde ko ɗum situation wonande faggudu leydi ndi caɗele gonaɗe hen e ko way noon donc hol laamu darden fonno hen darade mboɗo sikki ɗum ɗo ene jeeya hen comme no mbiɗa ni DER sibu DER ko yoga e ɗum ɗoji laamu ɗi ganduɗa ko wawde wallude sukaɓe ɓe beele mbawa dillude ko mbiyata ko entrepreneuriat mumen mbawa dusede to banggue projet ji ɗi jogui ɗofte beele mbawa joni noon so tawi DER naati e jeygol jawdi ittude ɗum ene totta sukaɓe ɓe ko gon ko hunde moƴƴere kono noon to sukaɓe de non wona jimi yide DER ko sukaɓe wallatno hande so ruttima e rewɓe sukaɓe hande so tellitima ƴettude jawdi ene ñamla yimɓe ko hunde moƴƴere par ce que ko laamu yimɓe ne mbiyatno caɗele ɗe gonaɗe alay saago laamu mbawa nannude hen juuɗe miskineɓe kono est ce que noɓe darde nde ɓe darwini par ce que déjà communication ala kadi ko Dakar tan ɓe ɓuuri wadde concentré o te Sénégal wona Dakar tan hande région ji 14 ɗi beele DER fota dañde koɓe mbiyata pôle finance parce que département fof ene waɗi ko yiyete ko pôle d' emploi e par ce que aɗa andi kañum DER ko Harouna Gallo ko addi ko ko ujunnaje 5 e temedde ɗiɗi e jawɗi nayyi pawi hen 5204 Dakar ko dañi ko timano DER soodi e Harouna Gallo fof ha laaɓi ceera Harouna heeɓi jawdi kalis muɗum fi e jiifa muɗum DER kañum ruttiti wi wonde miskineɓe e rewɓe ɓe worɓe muɗumen maayi kono worɓe ɓe rewɓe muɗumen maayi ngala hen a famide rewɓe ɓe worɓe muɗumen maayi miskineɓe so tawi noon a ari a wi wonde aɗa ñamla oɗo ko miskino aɗa ñamla ɗum yo wat ujunnaji 5 e temedde jeegom 28 000 francs ujunnaji 5 e temedde jeegom o daɗɗata kanko noon andi jawdi ndi o yiɗi jawɗi ɗi tuggi koye jawdi jarori 16 ujunere fay dow joni noon an ko an andi hol hen ko ƴettata ko ƴettuɗa hen foof koye nder lebbi 4 lajal lebbi 4 joni noon bawɗo ñamlade mo mbiɗa wonde ko miskino Allah totta ɗum jawdi jarori ujunnaje 16 aɗa ñamla ɗum on natti miskino wawa dañde ko ena ñamlo ha ko ena fawa e 16 ujunere pour layya par ce que mbiyeɗa ko miskino o layya waɗɗaki ɗum a faami e ɗo joni o so tawi a wi wonde aɗa ñamlo on joguiɗo ujunnaji 5 e temedde jeetati on kay no e temedde jeegom ujunnaji 5 e temedde jeegom kay kam so tawi o yeehi daral haysono ko ɓorel mawo dañ walla haysono ko damguel mawo dañ hikka wewande non haysono ko damguel mawo dañ yataw tan kam walla o yaha kam o rutto e kiwisaji a faami walla haysono tawi ko faati e saucisson e woto yejjitto ka woto yejjit anduɓe mbi caggal makko aɗum fof Sénégal ɓe wawde layyade anduɓe mbi won leyɗele ina kirsa damdi ina kirsa ɓata ina kirsa mottu no mbaɗa gartoɗe mais Sénégal heewani wadde kay ko natti layya gon ko adda ko ɗum saabi leyɗele ɗum ɗo fof ko ganga yeeyde enen juum so tawi taski fandima koddiɗo ma humi jawdi an humani ɓinguel ma wawa famde ɗum wadde gaga deya ko ñamle ko hay ko wona deya no foti ɓe jeeta dara hen ñamlo ene mbadda hen aw wadde so tawi ñamande ari a yoɓi ñamande nde no poɗɗa yoɓirde ndi hattama dañde layya wadde deya walliɓe mbawaɓe ha daña togata wonko ngakki aɗa andi laamuji ɓennuɗi holko mbaɗanno mbaɗanno ko miskineɓe ɓe dokkat ɗumen layyaji enen fof eɗen gandi Aminata Mbengue Ndiaye kala jagorgal mennogal rewde e gaynaka kono Aminata Mbengue Ndiaye wodani taw ko ɓenni ko ha ɗo ɓe jaara hen eɗen gandi kanko nde o ari nde wonko waɗi Aminata Mbengue Ndiaye ko kañum addoytuno so tawi addi fecce e commune aji ɗi totte miskineɓe wona ñamade ko dokkal
to ay dum ngakkanno don heewi ngakkanno gonno no so yidi kono kam ko dokkal kam ko politique tan fof politique no so yidi ko dokkal tan kam nyamande ala hen toga fof politique tan fof politique mu yata an jima haali joni mete wona ko usti jawdi coggede arde ko wiyannobe en ken tunwube do e Dakar ko wayno mi Barthélémy Dias wi yeyataake baali kañum goto yeyata hoddi men ɓe mbi damata galleji mumen hay goto yeyata hen baali ko ɓen battinede hande ha heewi batti yeyde beele ɗum ustani balɗi eyyi to banggue no ɓe mbiyata ni jawɗi neheteɗe galleji ɗi ɗo ɓe mbiyata ɗum ni haruyar ɗum ɗon wonani hay 5% e ko sohla ko e tabaski wonande opération tabaski Sénégal no diidirno baba ƴeewi Dakar mi ƴeewi Dakar kala galle mo gaɗa e Dakar kala legal no waɗi dal damal galle fof no huma jawdi koɓe jiitinede ko ɓe ɓurtima en laabi sappo wawdenede Dakar wonani wawa eyyi ɗum ɗon koto banggue foti ko ƴeewede hakkude to banggue ko mbiyata ko élevage e hoore mum kono hande Sénégal ko ɓuuri ko wawde soode e ko ɓuuri ko wawde sohlede ko cogge ɗe wonande jawɗi ummotoɗi ɗi Mauritanie jawɗi ummotoɗi ndi e dowri ɗi ganduɗa koreji men aynaɓe ene gadda ɗum ko ndin ɓuuri sohlede ndiɗo ko gonga won sodoɓe ɗum kono sa ƴeewi sodoɓe ɗum ɓe gonani hay 5% e ɓen ɓe ganduɗa ko sodoɓe ko yete ko jawɗi layya heddi ɗum ɗon ne ma ɗum wonoy miijo hol to banggue enen ɓen ɓe ganduɗa hande ko aynaɓe enen aynaɓe beele en pota wadde peeje ɗe ganduɗa beele yimɓe mbawa artude eɗen ndinnedi to banggue wonande toppitade jawɗi ɗi ha gara e on tolno ɗum kadi namdi ko darde laamu ngu ko darde noon ko ɗum lawol jungol heddi ko eɗen gandi e ministére Ali Saleh Diop nde wonno ɗo ministre o hollitino wonande ɗo e 2035 cap 2035 Sénégal ma heɓ ko yiyete ko autosuffisance ha mouto e ko way noon to banggue ko sohlete ko to banggue jawdi tawi Mali addani Mauritanie addani ko sohlete ko to banggue kosam to sohlete ko guila e dendagal ko rentini ko yiyete ko e élevage ɗum ko hunde nde ponno liggade même directeur de l'élevage kesso o hollitino wonande eɓeni hen eɗen golle ko way noon heddi alay sago laamu ngu hol peeje ɗe poti wadde beele wawde dusde aynaɓe ɓe surtout aynaɓe wonɓe dowri ndi beele mbawa duusede guilay noon to banggue haɓade ko yete ko to banggue abattage femelle aji wonande jawɗi ganda kañumen mbaɗata produire to banggue production jibinde ko way noon no dusirte beele ɗum ɗon wawa rewindede holno ɓe ballete jawdi ndi mbawa dañde ñamdu ndu ganduɗa ɗum ɗo sohlani to banggue wonande transhumance ɓurtuɗo o tawi jawdi ndi ɗum an haɗa ɗum ko heewi guilay to banggue dañde kosam dañde tew dañde jibinde nde e ko way noon ɗum ɗo ɗum foof namdi ko ɗum des facteurs ɗe ganduɗa mboɗo sikki ministére o ne foti liggade hen no fewi kono noon laamu ngu to banggue tabaski o no mbiɗa ni enen gandi roi Mohammed VI kañum ne jogui fondation mo ganduɗa hitande fof ne wallittuno yogay miskineɓe e fondation ji goɗɗi kewɗi nanɗo e Sénégal tabaski so waɗi jomumen ne cooda jawɗi wallidde ko yiyete ko ɓesguji ɗi kono noon mbimi ko alay sago mbawen famde Dakar tan wona Dakar tan woni Sénégal si sa ƴeewi nder mo mbiyata ɗo Mawɗo Abou ko ɓuuri ko wadde concentré to banggue wonande en jii ummiɓe Fouta gaari ɗo en jiiɗi hebde jawɗi totirteɗe e nder wadde soɓe ƴeewi no département fof no mbirunomi ni pôle d' emploi ji gonɗi toon ɗi département fof ɓen mbaɗani ɗum doté haysoko 200 walla 300 réparti e on nombre moɓe dañi mboɗo sikkuno ene wawno ustude kam ko yiyete ko caɗele jogaɗe ɗe ma waɗe ciblé waɗama mais hayso tawi waɗama communication ne manki communication ne manki yimɓe fof ne gandi min baɗono yam min baɗono yam e woɗɓe temedere waɓe no hono yam tini wonande derne no totiri ko ndeɓe gari toon to Sokas to Haruna Galoba ko nden tina wonande opération nder ma waɗ opération tottidde ñamlidde e ko way noon wadde communication ene manki ɗon e nden joni holno mbaɗata répartir les pôles d' emploi quota fof wooda ko totta toon hol critére uji ni neɗɗo o wawata nannirde ha wawa hebde ɗum ɗon eɗen gandi ɗo tan eko heddi koye balɗe seeɗe tabaski ko mi yanima ɗum rewa lawol ma wat transparence mi sikkani puisque
communication ala transparence kadi ene waɗi bettere jaafoɗa ujunnaji joyi jawdi pawɗe ɗe Dakar ko jogi timan ujunnaje wona ko heddi ko temedde jeenayyi pawɗe temedde jeenayyi ko fayi keddi ɗi caako e département ɗi région ngaji ɗi communication ala antinaji mbimi communication kam ne makki eyyi ko noon woodi no woodi aɗa faami kam saabu min jeeyi reportage min keddimaɓe kaala ñanden kadi otoji jolni ɗon yeeso amen ene nawa région ngaji he mi yiyanima timmo walla timmata kono ko ɗum sen gatti gueɗal gongal ko sababude jawɗi ne haaɗi saabi ha hikka place uji aynaɓe annoɓe mbatti ko sodde place uji place sodama capanɗe ujunere Tinguéji Jamallay sodama Gamidina hikka wona daral ko waddi ko namuɗo e banggue Dalifort sababude hande nehoɓeɓe keewi en pindini leƴƴi goɗɗi ɗi ɓe gandino waɗi nafoore ɓe mbiyanno koye mbatta e damuɗe galleji mabɓe hande mbatti sodde place uji wadde woto jawen ko nete ko aɗa andi to banggue negol ngol kadi systéme nani hen systéme gonɗo hen o ko kamɓe coggue garoje ɗe ɓe leelata nadde yimɓeɓe leelata sodde par ce que haɗi ɗumen o addanta ɗumen leelde sodde ko ngalaɗo mbaɗi jawɗi e nder galleji mum galleji ɗi hande wona a faami e ko heddi ko noon so tawi yeehi hankkadi ha heddoyima na waɗi e mabɓe o yiɗoɓe jultoyde e galleji muɗumen won hen ɗon ena mbartira ɗon ɗo wantirte ɗo noon nehoɓeɓe kañumen ko ɗon profitata e mabɓe gandi hankkadi ɓe jiiɗi jultoyde gara cotta ko mabɓe ko so tawi cotti gartira ɗum e nder ɗumenaji muɗumen ɗo goni ɗo henna kañumen ne mbatta yeede so tawi ɓe jeeyanno jawdi ndi ko ujunaji sappo ɓe pawta hen ujunaji tati ɓe mbatta yeede ɗum sappo e tati ujunere so tawi ɓe keddorama ɓe mbatta ɗum e stock moɓe jogui pour ɗaminoyade mo wuuri kamɓene ɗum ko kamɓe nehoɓeɓe systéme o nani hen no waɗi e mabɓe jawɗi nan ɗon gona jawɗi jeeyineɗi ala jawɗi ɗi gaddira ɗon ko pour hollirde par ce que min mi yii leegal amen ɗo min gonno aɗa yiya neɗɗo fina subaka nde fina subaka fof sogga jawdi nawa toon jawdi ñalla toon humade ha hiira par ce que ala ɗo mofti famide jawdam yo ar wona ɗo an gadda jawdi ma o jogui ɗo ko jawɗi tati goto meɗen fof adda jawdi muɗum wona jawɗi tati ha wona jawɗi jeegom joƴƴine ɗon won hen ɓe gandanɗa hoore maɗa ko nehoɓe so tawi neehi ko nehata ko jawɗi mawɗi jeeya ɗum pour sottoyde jawɗi tukosi beɓɗi ay jawdi nanɗo ene jara ko capanɗe jeetato ujunere mi yeeya ɗum yaha mi sodoya jawdi jaroɗo ujunaji nogas capanɗe jeegom mi dañi hen bénéfice ɗum ɗo fof koye systéme aji gonɗi e nder hen kono kadi koto jejji ten wonko waɗanno e juldeeli ɓennuɗi ɗi waɗani e ɗiɗo juldeeli ɗiɗi julde 2024 e julde 2025 holko waɗi ɗum par ce que lomtoɗa hiiru saren cuwa taw dañede farba mbamen lomtoji muɗumen dañaka taw a faami de Cheikh Oumar Anne lomtoji muɗumen dañaka taw Racine Sy lomtoji muɗumen dañaka taw faami de ha ɗo ɗo yaari he ɗo henna ɓeɗon heɓannoɓe e muɗumen ɓe ɓen keɓani rawane keɓata ene dokki a faami ɓen ko sodannoɓe dokkire ko sodannoɓe cakko ɓen nana nangga ene coka ngaalu muɗumen nana fawa kala joguinoɗo milliard jogotonoɗo miijo so tawi taske ari yomi somo mi ɗuminoya mi yi joom joguinoɓe milliard uji nana nangga ene coke compte uji muɗumen no ɓuuce mi deccat yomi nanggaka mi soke kontan ɓuuce ɗum woni ko woni ɗo hen ɗum alay saago artat e nder ɓesguji ɗi artat e nder poye meɗen a jarama laɓiti mbiɗa ko noon laɓitinde seeɗa to banggue aynaɓe joni nattini wantirde balle men so lambi kew ko jonnude nawta ɓe gaddata ko jawɗi tukosi ɗi ganduɗa ko jawɗi pawdindi wonɓe ɗo e Dakar ɓe so jeeyi ha gayni cotta mi yi wane Aliou Kaldi Mamadou en Oumar Baydi en Mamadou Inel en ɓe dagani mabɓe ɓe cotta jeeya kon tokso ngo kamɓe wonɓe ɗo wongo ɓe neha ha hitande artoya on jarama so tawi ala ko ɓettene toɓɓe yiyande mon to banggue taske o jawten e toɓɓe wonde tourné Ousmane Sonko e nder Afrique hol yiyande mon hen togara min de yiyandam hen tourné Ousmane Sonko e nder Afrique o leeli wadde ɗum aɗa andi holnde o fonno wadde tourné o ala ko addi élection baɗo ko addi élection ngaji ɗiɗo en hol gardoto banque africaine de développement no Mauritanie waɗi ni waɗi feere ha fiyel no Mauritanie waɗi ni ƴettude premier muɗum ministre wona directeur campagne candidat muɗumen ko ɗum fonno wonde nan hen yimɓe towɓe anduɓe e jaydiyankoɓe e yimɓe fof naati e campagne candidat Mauritanie o ministre de l'intérieur gila président mabɓe nde candidature makko yonti ɓe goppu kala ko faati e parti ɓe goppi kala ko faati e leñol
ɓe goppi kala ko faati e hari yomo tan hawtan ala ko woni hakkillaji maɓɓe ko woni darde maɓɓe e yimɓe maɓɓe ko so wona Mauritanie yo haw ɗum mune kadi ko ɗum woni koɓe mbaɗi fami kala cadre moɓe joguino e nder laamu Mauritanie par ce que sa ƴeewi joni wonde premier ministre o a ƴeewi ministre de l'intérieur a ƴeewi ministre des affaires étrangères a ƴeewi ministre des finances fani a ƴeewi directeur uji maɓɓe gouverneur uji maɓɓe banque uji internationaux ji ɗi kañumen fof par ce que min won momin gandi hen ko woccinajo kañum wonno représentant bad Tunisie woni représentant bad Côte d'Ivoire jeeya koye waɗanoɓe candidat Mauritanie o campagne Sénégal hol moɓe jogui cadre tan e nder banque uji ɗi gonɗo ɗo henna e Sénégal walla gonɗo e banque uji étranger ji ɗi henna mo ganduɗa mo tinɗa baɗanɗo Amadou Hott campagne haal diplomatie o taw woni hade ballal kay ko walleteɓe ɓe gonɗi diplomatie o aɗa eyyi diplomatie o aɗa andi wonirte kay ko mbimami ko hono ni henna addata ɗum c'est à dire kanko Ousmane Sonko hande o so tawi teppitima paɗe makko o yeehi Guinée o yeehi Mali o yeehi Côte d'Ivoire o yeehi tomi anda wiide a faami de mete ko hande o fonno wadde ɗum walla koko adi hande min e yiyandam o fonno wadde ɗum koko adi hande ɗum ɗo feññinde ko kanko Ousmane Sonko sabotage mo jogui e candidature Amadou Hott candidature Amadou Hott Macky Sall ko kañum ɓurlino miijo ngo Amadou Hott pour wonde ɗum candidat Bassirou Diomaye Faye nde ari nde darima hen darde lang fodde milliard uji nogas pawɗi famde ko waɗi hen ko faati e candidature Amadou Hott campagne muɗum kono noon fayidagal ngal premier ministre Sénégal waɗani ɗum hen so tawi ko gonga weeli Allah premier ministre Sénégal no premier ministre Mauritanie darorini daroraki noon ministre des affaires étrangères Mauritanie no darorini ministre des affaires étrangères Sénégal daroraki noon ministre finance Mauritanie no darorini ministre finance Sénégal daroraki noon ministre des affaires étrangères Sénégal ko kañum fonno wadde duƴƴal ngal hol ganduɗo mba ko muɗum an aɗa andi ko eɗen jogui kay eɗen jogui en jogui inde baba hol ponnoɗo adade yimɓe ndaw e muɗum eyyi échec Amadou odde facteur aji ɗi ne heewi mawɗo Abou min mi wawa yiide Ousmane Sonko waɗani soutenir candidature Amadou Hott puisque en jii o waɗi recevoir Amadou Hott o yamiri ministre uji makko ministre du plan et de la coopération Abdourahmane Sarr baɗo ministre des affaires étrangères hay so tawi goto men fof men gartu darde fonno darade ɓeɗo fof kam mbaɗiɓe accompagné mbaɗimo soutenir kanko fonno hedde hoore wona yamirde nde kanko kay Bassirou Diomaye en tant que premier ministre eɗen gandi Amadou Hott président mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye waɗi ɗum recevoir ɓe mbaɗi ko yiyete ko conférence de presse kanko e mo ganduɗa ko Abdourahmane Sarr e kanko Yassine Fall e ɓenen keedi caggal kanko Amadou Hott wadde soutenir candidature mum président de la république ɓe ƴetti hedde milliard uji 3 wadde soutenir candidature Amadou Hott eddi ko ɗo noon woni haala ka ɓe mbaɗimo soutenir mais beele soutien moɓɓe mbaɗi o ko soutien ponnoɗo wonde ala min ko ɗon woni ko ɗo jawmi kadi ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen ita cupta yo dus Amadou Hott beele ene jogui pouvoir capacité wawde dusde Amadou Hott tawno yimɓe ne gandi banque africaine de développement alay saago namdi ko ɗum diplomatie leydi hande min erreur toujours mo mbimi Sénégal so tawi ari ko wayni poste mo ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum fierté leydi kala yimɓe eɗen poti yejjide kala ko fatuno e no divergence politique o ko ɗo heedi o ko ɗa a waɗinomi ɗum a waɗinomi ɗo yimɓe ponno ko rentude autour de l' essentiel hande mboɗo sikku no mbiruɗa ni eɗen gandi Mauritanie ko premier ministre mabɓe ko kañum woni directeur de campagne o mo ganduɗa ko Sidi Ould Tah e dendagal ɓen ɓe ganduɗa ko les acteurs de l' économie ɓen ɓe ganduɗa ko jaggue mawɓe ganduɗa ko kañumen ko chef d' entreprise aji ko way noon ko kañumen keedi caggal ene duusa waji o financièrement e goɗɗum hande beele cikkuɗa so ɓe gaddino Macky Sall ɓe mbi yo wat porté wonande duusa Amadou Hott ɓe ƴeewa baɗo no Mankeur Ndiaye yimɓe fof ene gandi darde dari to banggue hakkude leyɗele so ɓe ƴeewi baɗono o mo ganduɗa ko Amadou Ba par ce que Amadou Ba oɗo 8e gonnoɗo banque africaine de développement mo Sidi Ould Tah jogori lomtade on candidature mum ko Sénégal ko Amadou Ba nde wonno premier ministre ko kañumen mbaɗi ɗum ko kañumen dari ha keeɓi ko donc Amadou Ba en ɓeɗo ɓen ganda yimɓe fof ni gandi golle ɗe mbawi to banggue ko yiyete ko économie yimɓe fof ene gandi darde mumen mbanno Ablaye Daouda Diallo en ɓeɗo fof ko fonnoɓe rendinede beele mbawa dusde Amadou Hott
ɓe mbaɗan ɗumen campagne mo ngannduɗaa ɓe itta koppareje ɓe mbaɗa e tabal ngal ɓe mbawa dusde Amadou Hott kono en jii a haali to baŋnge diplomatie ko ɗum ɗon ne ko ɗum caɗele par ce que gila e garal maɓɓe en jii fayuji ɗi ngannduɗaa nana mbaɗa kadi alay sago ko ni tan wata waade par ce que hen kaali ɗo tourné Ousmane Sonko mo wonno to Burkina Faso nde wi to Burkina Faso o wi ko yon nganndu ko suuɗi e ko feeñi Sénégal nana caggal ne duusa mon au moment où Burkina Faso nana renti e alliance des états du Sahel yi ko kañumen min taƴi ha laaɓi kala ko fatuno hakkude amen e leyɗele français ko way noon oɗon menace hande banque africaine de développement yimɓe ne gandi caggal leyɗele ko wayno Arabie Saoudite en e leyɗele ko wayno États-Unis d'Amérique e ko way noon ɓen mbawa jooɗade jiiya candidature Sénégal guila e garal mabɓe ɓe mbi ko minen e Sénégal ko ko yiyete ko hakkude men taƴi ha laaɓi ɗum ne en jii won darde omo ngannduɗaa ko président e hoore mum haali ɗum déjà fuɗɗima koninkoɓe France kam ɗo gonno ɗo nana jaaha ceerago waɗi hakkunde men e koninkoɓe leydi France e goɗɗum nana tija donc ɓeɗon so tawi a dañi on candidat leydi mum yi ko minen kala ko fatuno e jimade hakkunde amen e leyɗele Europe ko wayno e leyɗele goɗɗe min taƴi ha laaɓi donc ɓuri ni wawde joni jokkodirde koye Russie e ko way noon te hakkunde men e Russie to banggue investissement e ko way noon ala gartam so tawi tan ko haalde Allah wona enen tan mbiyata aduna o Russie ala ko voilà toon jimmi walla heewani wasa wala non to banggue investissement so wona taw ko banggue armement ala gartam so wona to banggue armement e ko way noon ɗum ɗon ne hannde en cohlan ɗum par ce que leydi men en dañani conflit ɗi ngannduɗa hannde eɗen ɗum wadde ɗum ɗo fof so tawi ɗum renti ɗon alay sago ni wahto wadde par ce que Arabie Saoudite hoore mum waɗani soutenir candidature men Amadou Côte d'Ivoire kay waɗani soutenir candidature e ɓen kaali gila law ɗon ɗon a waɗat convoqué caɗele hakkude ɗum ɗum waɗi kala ko neɗɗo ne haala so tawi a woni e lamba dawrugol aɗa foti miijade janggo ɓeta kongi ma kanko Ousmane Sonko ko mbaɗanmoɓe reproché en jooɗima en jii attaque mo wanno e omo ngannduɗa ko Alassane Ouattara kanko président men hoore mum en jii attaque mo wanno e Alassane Ouattara Birane Souleye Diop kañum ne ko noon wadde ɗum ɗo fof so waɗi te Alassane Ouattara kañum ne tini ɗum ne andi ɗum probléme gonnoɗo hakkude Sénégal wona probléme kam mbiyami ko Macky Sall won darnede wonno hen ko gonga Sénégal e Côte d'Ivoire ko funeɓe gonno goto fof ene yiiɗi wonde dow to banggue sa ƴeewi géopolitique to banggue leadership IOMA GLECAF ko yiyete ko CEDEAO goto fof ne yiiɗi hedde CEDEAO e ko way noon goto fof ene waɗi ni hay to banggue taux de croissance hakkude Sénégal e Côte d'Ivoire ko ni wanno mataw ko joni tan ɗum wattini wadde ɗum ɗon fof so tawi renti ɗon a ala diplomatie mo ganduɗa ko moƴƴo alay sago wadde ko ni wata wadde ɗum waɗi mbi min candidature Amadou Hott défaite makko wona ko ganduɗa ɗum ɗo ene betti en ƴewde noon eko ɓenni ko eko jiiɗen ko eko waɗi ko wadde laamu men ene poti ƴewtade diplomatie o surtout omo ganduɗa ko kañum jogui ko wiyete ko ministre des affaires étrangères ko wayno ne wawi wona neɗɗo ne wawi taw wonko wawi kono noon gollal ngal o totta poste mo totta o wona poste mum neɗɗo noon so tawi a nannama e fukko koyngel so tawi poste mo tottoɗa o a wawa ɗum poɗɗa ko changé nede walla jalta wona ɗum mbiyata kay ko so tawi a tottama jomum wawi ko basket nanama e terrain football bal fof garduɗo dow mbiyata ko aɗa nanguiri jungo hoore par ce que cikkata ko ɗum gollotto ko heddi ko par ce que aɗa andi e paamen a wi wonde oɗo soutien Ousmane Sonko mete Macky Sall waɗano soutenir Amadou Ba aɗa andi wadde soutenir dow ha yimɓe tina wonde kaari ko waɗi soutenir neɗɗo o dow tawa less o aɗa ngafta ɗum nani ɗon eyyi non mais min mboɗo sikki non mboɗo sikki kam ɗon kam ayi mawɗo ko hunde jeɗanami ayi yidde mabɓe Ousmane Sonko hande yidde mum kadi mi waɗat saluer wonande hakkilantagal ngal o waɗi par ce que nde ɗum waɗi Sidi Ould Tah nde gagni nende hawre jillu mabɓe nde o yahata Côte d'Ivoire o addi ko wadde ɗum recevoir o yindire mum o waɗi ɗum félicité ɗum kadi aussi ma won rapport de cordialité waɗata hakkude men e banque non kañum ɓe jindiri de toute façon ɓe jindiri o waɗi ɗum félicité ɓe joddima ɓe jewtidi ɗum ɗenne kadi yen gandu eɗen jogui ay Amadou Hott nde wulta nde gagni Amadou Hott adi wadde félicité bien sûr ɗum c'est normal en tant que candidat malheureux non jimidi ko premier ministre men enen jaaha e jillu jindira e jomum mbaɗa ɗum félicité ɗum ɗon ne ko ɗum politique ay pamodiren ay mbima wonde candidat Mauritanie wonde darinde Mauritanie premier ministre muɗum ummi dari président de la république kala ko faati e divergence politique ɓe berdi ɗum ladde ɓe beddi kala ko faati e haare hakkude mabɓe ɓe concentré e candidat mabɓe yo ɓennu ɗum ɗon noon Mauritanie ɗum fuɗɗi ɗum par ce que so tawi a ƴeewi conseil FIFA Mauritanie remporti
a famidi no weno CAF vice président Mauritanie nawi bat président Mauritanie nawi Mauritanie bête noire muɗum wonno ko Sénégal hande o Mauritanie wonti bête noire Sénégal jiɗɗa wiide ko fiyannoɓe Mauritanie ɓe jani aɓe hande ɓeɗe piya Sénégal ok a jarama joni sen gatte on sifa mo kalnuɗo joni hakkude ɓuuri hawde yimɓe fof ko hakkude Sénégal e Côte d'Ivoire Sénégal e Côte d'Ivoire no goɗi ɗo to banggue faggudu Côte d'Ivoire ina mawni e nder IMOA ina mawni e nder pelle ɗe ha tengti e BCEAO sababude to banggue kuuɗe lelnaɗe 16 BCEAO wona tan ko Sénégal directeur général o wona tan ko ivoirien Alassane Ouattara woni ɗo gouverneur Abdoul Mbaye woni adjoint muɗum holko cikkuɗon addi nde saɗede ha nde ɗo bonnande waɗi e sen jiiɗi heɓitade hakkude men e Côte d'Ivoire holno mbatten e tokara alay sago wawata waɗede ko hunde sattude kam mi andade so tawi Alassane Ouattara ummima ɗo par ce que neɗɗo wonko ene nanni hakkille maɗa ha yetto ɓerde maɗa pour yaltinde ɗum hen ha laaɓa sokke ɗum ha laaɓa ko hunde sattude eɗen gandi nguɗo laamu jooɗi ngu holko ɓe mbiyatno Alassane Ouattara e holko ɓe mbaɗatno ɗum e kala biyate bonɗe ɗe ɓe mbiyatno ɗum mais Alassane Ouattara hande o ene wawi jooɗade e jappere laamu hande o yejjitanaɓe ɗum kala maslaha mo wawi waddude e mabɓe to banggue jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leydi Côte d'Ivoire alay sago woda tan ko heddi heddorto ko kañum ɓe mbino wonde ko sukuña ko kañum ɓe mbino wonde ko laamu ndolago waɗa ko kañum ɓe mbino kala biyate bonɗe ɓe mbino ɗum nan heddi e hakkille muɗum ɗum woni ko wawi wasti heddade e hakkille koye yimɓe meɗen ɓe hade mabɓe jooɗade koɓe mbiyanno ɗumen ɓe duttiɓe noddiɓe ɓe ndewi caggal mabɓe eɗen dongna ko wayno Abdoulaye Daouda Diallo en ko wayno Amadou Ba en ɓen mbawi ɗum wadde mbawi ɗum muñde kono mbaɗon Alassane Ouattara ganduɗo carriére muɗum politique ɗo ummi ko piyodiraɗo ƴañodiraɓe wecce wadda womre e womre ƴiƴam ruufi pittali keddi e nder ha jooɗi e jappere laamu on so tawi a wi wonde aɗa yejjirina ɗum ko ɓenni sababude biyatema ko jumre a jarama yeɓiyankoɓe ayaw pindi TV gartene jillu ngu saabu jillu ngu nawi Amadou Hoɗo mbiyen bandiraɓe noon kala yetta gasoyi yewta wonde ma jokko en taw haalata koko fati e caɗele Sahel sen gatte tourne ɗe Ousmane Sonko yaɗa ɗum leydi Côte d'Ivoire o yindiri e Laurent Gbagbo o yinde Alassane Ouattara heewi coow guine Mamadou Doumbouya wonkoɓe kaldi o haali e nder haala makko wiide nayimo ko e nder guine fulɓe Fouta yo haqqillaji men ndeej e Sénégal ala me mawɗu men koto wonde panafricain wonde neɗɗo jiɗɗo linde Afrique yo won gotum yo yaaw yeeso no woni yimɓe mbalno ni beele gon eɓɓo ko heeso e beele cikkil wawi yawtoyde eyyi kanko le premier ministre Ousmane Sonko mbiyen o jafoɗon waɗino annoncé tourné makko guilay mois d'avril mo yillo yoga e leyɗele Afrique ɗe ganduɗa ko ɗe jokkodirnoɗe e leydi Sénégal ko wayno Guinée hande Sénégal e Guinée mboɗo sikki ko leydi ndi ganduɗa ko rendini ɗumen ko ɗum histoire ko hunde nde ganduɗa ko hunde ɓoynde yimɓe kadi eɗen gandi surtout so tawi en goni eko wayno jamanuji élection eko way noon dillo ene waɗa surtout ɓiɓɓe Guinée naaɓe jooɗiɓe ɗo eko way noon guilay ɓe ganduɗa ko joguiɓe ko yiyete ko carte d'identité ji probléme nationalité eko way noon wadde alay sago ne moƴƴi saaha foof beele yimɓeɓe to banggue diplomatie hakkude leyɗele ɗiɗɗe mbawa joɗade mbawa waddude ko yiyete ko des visites ɗi ganduɗa ko golle ko ɗum wawde wadde raffermir hakkude leyɗele ɗiɗɗe o yindiri toon e le premier ministre Bandaw premier ministre Mamadou Doumbouya ɓe kaldi ko yoytuno e alhaali gaz ɓe kaldi ko yoytuno e alhaali bauxite nde gandi Guinée ko leydi ndi ganduɗa bauxite ne tawa toon te ɗum ko ɗum ngaalu leydi ndi ganduɗa hande yimɓe fof ne gandi sa dañi ɗum wonko ɗum wawi nafdema no fewi no fewi wonko wawi nafde leydi ɓe kaldi même ko wayno université donc ɗum ɗon eɗen gandi Sénégal e Gambie won école aji ɗi ganduɗa nana Gambie ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ko way noon tawi ko Sénégal jeeyi ɗum wadde ɗum ɗon fof ko hunde ganduɗa ana wawi ɓeydude jokkodire hakkude leyɗele ɗe ko way noon kadi Guinée eɗen gandi ko leydi joguigu ngaalu leydi no fewi no fewi no fewi Sénégal ne wawi ɗum hutorade ɓe mbawi jokkodirde ɓe mbawa gollodirde ɗum ɗon noon ɗum waɗata ɗum ko diplomatie waɗata ɗum kadi ko diplomatie mo ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui leydi ndi tawi vraiment ko haralleɓe to banggue diplomatie ana wawi wonde heddi ko kanko le premier ministre Ousmane Sonko on ɓuuri wattorde ko yiyete ko mbiyata ko africanisme
wattorde dunde Afrique d'abord sibu sen ƴeewi tournée ji makko ɗi o fuɗɗi wadde ɗi ha joni o yaltani taw ko wona Afrique ko Afrique tan ni non tan Thomas Sankara ko nandi no Mamadou Dia kañum wanno tournée mo wanno dans les pays de l'Est eɗen gandi yimɓe ɓe mbino onon holko saabi Mamadou Dia tournée mum e dans les pays de l'Est e ko way noon Ousmane Sonko elle ko nde ngal jaɓɓal kañum ne yabɓi ko fuɗɗi ko fewde joni koye leyɗele Afrique ɗe tan no woni heddi ɗum ɗo ne ko yiyete ko dental Afrique beele ma wood yimɓe ɓe ene koyɗi ɗum beele ma ɗum wood rentinde Afrique ɗum so waɗi ko ɗum hunde nde ganduɗa ko hunde nde jiɗɗen mawɗa Abou saɗane cala kono mboɗo sikki ene ko hunde wawi wonde hunde wawde wonde hay sonta toga mamirama 63 en dam Addis Abeba dañaka woni oya nde caggal muɗum l'an 2000 ko nannden le hade fi watte union africaine ha joni dañaka kono toka firtani so tawi a wi a dañi lingu ñolngu mbeɗɗa mbiya même toyta ndiyam hatta kadi haalede jeemela ma dañci togar fédération du Mali wona kañum adino e meɗen fédération du Mali conseil de l'entente fédération Mali ko contexte kadi wonno fatta e mbaɗoyde ko fédération syndicalisme wadde syndiqué ngam indépendance uji ko way noon kono kam waɗino fédéré wona diwani asete alet yeehi kamɓe ɗo joni ko ɓe mbiyata dental Afrique wona union africaine no woodi CEDEAO no woodi ɓeɓe jahata ɓe ko holi ɓen Guinée koko yalti CEDEAO Burkina koko yalti CEDEAO Niger koko yalti CEDEAO céréales won kay yalti céréales won ko yalti CEDEAO céréales won ko yalti CEDEAO Niger koko yalti CEDEAO joni noon ɗeɗo leyɗele koko jalti e CEDEAO wonno ɗum ko leyɗele Afrique ɗe pour rendinde doole muɗumen ƴewde faggudu muɗumen ngaalu muɗumen ɓesguji muɗumen e ko nandi hen ha mbiya wonde mbaɗi ko wiyete carte d'identité CEDEAO walla passeport CEDEAO ɓeɗo ngari jalti hen ɓe etaki ƴewde ɓeɗon holno gartiri ɓe ngara ko yaade sembinde ɗumen a famde e harde goni e dow muɗumen ɓe mbiya panafricanisme togara mbeɗa wona artirde cikkuɗa aywi ɓe nawani ɓe artirde nawi ɓe ko pusgu e kadi togara ayi ɓe kaldu gonga Ousmane Sonko so tawi ko jahowo ko ɗum nayimo ayi aɗa siftora Bougane Gueye élection ngaji 2019 ko 19 nde wiyata Macky Sall tibbo tanka ɗo Macky yehi fof Bougane yaha ɗon ɗum woni ko Ousmane Sonko waɗata jomaji Ousmane Sonko waɗata ko opération tibbo tanka par ce que kala ɗo jomaji yano Ousmane yehi ɗo beele wona e nelal holko Ousmane wawi ala est ce que wona e yamirore président wi aɗani yamirore président ene wawi woodde a faami kono noon mbimami wonde holko woni muusiba muɗum voyage uji fodde 15 e nder leyɗele jeetati e nder Afrique hakkude président tan e premier ministre holko président ronki réglude ko gandanɗa hoorema ɗum noon premier ministre makko yo ya réglonoyamo ɗum holko premier ministre ne wawi régloyde ko président de la république ronki réglande hoore muɗum surtout to banggue diplomatie e kadi ko yehete ko pop so tawi woni Ousmane Sonko nde yeehi Côte d'Ivoire ko waɗode renforcé famille coopération commerciale hakkunde leydi Sénégal e leydi Côte d'Ivoire ala ko heɓi ɗon kadi kopporeji a famille bon wiya wonɗo heeɓi 125 milliards 950 milliards ko UEMOA a famille kono ɗum koye UEMOA heddi noon eyyi kono koye ballal Côte d'Ivoire ɓeɗo ɓe woyata ɓe kala hen nokku ɗo yi secteur fof mo ƴetti omo haaloyo ɗumen omo jogui ministre muɗum wona ko ɓurno yodde to banggue homme d'affaire uji ɗiɓe jogui tawde ɓe jogui homme d'affaire uji mabɓe banggue hulɓe feññikinade no ndewi less ene mbaɗa enveloppe aji 100 000 francs ene mbiya wonde ene ballira ɓen ɓe ganduɗa hono ko manifestant noɓe 2019 fay 2024 mo kala ene rokke ujunaje nogas ko sodi layya faami ɗum so tawi jomumen goniri hono nda noon e nder voyage uji 17 mbima e nder leyɗele 5 e nder Afrique hol fof ko jibini an pour an jillu ngu pop ala ko jibini ko nafata e gueɗel gotel jillu ngu mbimami so tawi woni ko jibini so tawi ko gueɗe sappo so tawi ko jibini ko gueɗe ɗiɗi kay mais mawɗa Abou jillu makko to Guinée
golle ɗeɓe ganno yiide e koɓe kaldi toon ko haalde e bandaw le premier ministre to banggue bauxite Guinée to banggue gaz to banggue université beele ɗum ɗon wona nafoore ɗum ko nafoore non fattan to banggue université holko ɓe jangguinta toon ko kamɓe mbino France dégage Guinée ko ala no ɗo ɗone non mawɗa ko en jahanto non ko ɗum nafoore ko ɗum ɓuural walla wona ɓuural non sa yalti e yimɓe hoto teɗono ko muɗumen non France dégage ko ɗum haala wonno France dégage ɓe mbaɗi recevoir France dégage hande ha joni nano continue golle nano dokka jomumen jaltani ɗo ɗum kay wadde ko kamɓe kalnoɓe ñamti konko mabɓe kono ɗum kay ce n'est pas la question aɗa andi ko woni ɗum mbima wonde so tawi o yeehi ko haaldi e premier ministre Guinée e ko wawi haaldude e muɗum foof mbima wonde ɓe tawi ko kaldigal ene wonno heddi ko ɓe gari eɓe renforce ngal ɗon kaldigal kono noon aɗa andi ko ɓuuri moƴƴude min de ko jaadumi ko kawrumi kadi mi ala hen ɓerɗe ɗiɗi so tawi a ardirimamami e nokku a moƴƴini a bonni so tawi mi ari ko kalmi e bonande bonnuɗa ɗon fof yimi haala e ko moƴƴinɗa ɗon ko hayno ko lawol goto walla haysino ko gueɗal gotal kono noon wona toujours mbaɗa eto yidde ubbude ko gollunoɗa fof min pour yidde feññinde ko gollumi e alors ko gollunoɗa ko boni ko fof ko min bonnanno ɗum kala ko boni hen ko min bonnanno ɗum donc mete an aɗa wawi jabde ɗum nanta ɗum janggo e jaam mbiya aɗa gonɗina ɗum min ko ɗum woni haala men ko hedde ko mbimami ko to banggue diplomatie ene moƴƴi dañde leyɗele ɓe nden hoddiɓe maɗa pamodira e muɗumen belda e muɗumen ɗum ko ɓuural ko ɓeydare kono noon yataw a sakkano konngol bongol ngol gandanɗa hoore maɗa joomum hay sinno yiiɗi ƴewdema e jillu ngu garɗa ngu eko kalata ko e miijo ngo joguiɗa ngu taw mi jogata ko sikkitani e haala ka kalanoɗa adane ka a jaama toga noon jima jaama rogue men adande ko ɗo kalɗen e communication bandiraɓe cabbo en ma e garta rogue wonde to banggue caggal leydi ha tengti e haala ko général Maysa Ndiaye haali kumbitiɗo wonde Sénégal nani e kayambeya l'islamiyankoɓe ngam ko fati e jalguji to banggue caméra ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall paɗe min e dawal pangal so Allah nam ɗo jaaɓi